Korka abutiya metiyar mudi korka hikka korka beldo abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka abutiya metiyar mudi korka hikka korka beldo abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka hikka korka beldo korka hikka mawur mawe abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka hikka korka beldo korka hikka mawul mawal abutiyam terno mudi korka hikka mawul mawal korka hikka korka beldo korka hikka mawul mawal abutiyam terno mudi korka hikka aka mas ko non de dido bolde ko gonga ko non dagede iya nas akujam hukuma capanne ujunere biya yida yo naw ko baddami hen ko an huda kuddi lingel nyolngel kay aya ko an huda hay mo yi hem nande kuddinde wali de capanne isafu mi jabani cabannay mo ko ujunere ko kudal an non de hera anda duwana do sabu mi yida dum ne wada mi kudal mi sohlani aso capanne ujunere yo won temdere nende ujunere yidan madum addan ma wima yanda ko furni capanne ujunere hande jodo yontere raw ya bujjoy bundaw so yiri mi jodo lewru taw mi yiyani buddide min ko be debbo desado cabannay ujunere abu can mi sohlani hay so woni temedere kadi mi sohlani debbo desado debbo desadoey yo debbo desado mo resa fof foti mi sadi capanne ujunere hade ba yaade hade ba yaltude galo tar ko mi fiidum ha laabi cer ya debbo desado sinno ko min de min hetti on place kettuda sadi mi samtor ey a wi min kadi mbiɗa sinno hadi boy lamade kadi debbo desade mo resa ha mayen potata abadan hay so resa a faami an so woni an aɗa wawi wadde ɗum mais min mi wawa wadde ɗum ɓernde mi rokkani ko janande gorkam pondumi saka debbo janam nyama ha laam iyana heeɓi ɗon ɓuri ɗon wallahi Allah so gorko janande addanima jamana hande tolden ɗo nyalamo hande tolden ɗo capanne ujunere aɗa ma yaltude galatar ko mi samtima lahayla wallahi Allah mi ɓuri ɗon an sehil mi natti famde ma de wi non aɗa jahlami ala ko ala min ga ko an jahlimi an biɗo gorko desaɗo so hokkimi caba gorko alay sago mi fuujo sabu komi kulɗo tiguɗa mi gaajo ko kalmi mi ronki andi demade Allah munoni seedi ko non yare non fotema Allah munoni seedi no mattama ka jaram yalla ɓeydu an wonti to hemmaɗo min heɓani ɓuri ɗon bibi min noon kalis makko mi sohlani sabu o hokki kam ɗo ujunnaje nogas waɗi ko bawɗi to dariɓe fof Abou Thiam hokki e studio naji nogas Abou Thiam hokki e studio naji nogas ɗum skan haala Allah waɗi wisi hen ndiyam salli ɓuuɓi ɓuuɓani o ruttorde capannayi ujunere mi jagga mi watta ɗum haali mbiɗa o hokki mam ujunnaje nogas yimɓe ɓe ne coowa ɗum wona o hokki mam capannayi ujunere ƴeew boti binda hen jaha ala muk mi watta ɗum Abou Thiam selam min de mi arti eyyi abo aɗa andi alhaali mo kaldanno ɗen o eyyi ko tolnoɗa kam ko eyyi mi totti ceerno bocar ha o fewni affaire o ligguey o fof paari garage to gaddoy noon bidon o mi addi bidon o noon ko biɗo kam ha hiira ndax ɗum noon somi waɗi ɗum e galle o hay goto fota kam yiide caggal noon an woni responsable galle o mi waɗa ɗum o wi noon ɗum noon sen mbaɗi ɗum hakkude Seydou Ba e Assou so hay goto fawani min yitere bona gasata laaɓa e kono Thierno eyyi an jirnomi hankadi eyyi ko goppen affaire o holɗo affaire on combat o goppen dal ko tawi saabe kadi on goppa ko hankadi ni min indam boni wuro ngo folɓe yawade min jawimami ɓe potani yawade min ene jawomi hunde tan no ruuke wuro ngo
indam tan jeyiɗo haaluji fof nen ɗo kaali Allah ne seedi wona gajat Abuja wonnon jinmi yen elmin ɗum ha yeeso goppen ɗum tan dal min jinmami namnade bonnoɓe inde maɓe won meɗɗo e nekkide kalis tottuma dépasse ɗum kay mi dañata ɗum kay ko min kay wiyete ittata hunde fawa e juuɗe maɓɓe kon kay Abou Thiam ɓen koɓe fawɓe mo yitere sinno ko sago maɓɓe ko dañɗa ko ɓe daña ɗum ɓe mbatta wadde e kono noon affaire asso sinno ko sagam badenten ha Allah waɗa ngal bona mi humanamo kalde ngal boni noon komi kumanowomo Abou Thiam hakkunde mi joomum wona gajade Abou Thiam eyi ko ɓurno sadde ko en mbaɗi Seydou Ba koko liggino asso en mbaɗi feere ha liggey o boni enen en ƴettunoɗo batiri taw batiri no waɗi plein jaaduɗen e batiri ha batiri heddora 1% joni tan gasa mbiya woppi te Abou Thiam ana meeɗa pertude haare e kono ndeɗo joni wondi ko hunde no wayni dal ɗiɓe hamnade seeɗa sinno sagam eyyi en goppatan ha yeeso joni noon kalis mbaɗɗa hen o noon ala probléme wona haalisam goyo ɗum kay hay muskil ɗum dillinani mini Abou Thiam e ɗum dillinani mini Ndero hen haalis eyyi subhanallah ɗum dillinani mini ala probléme ndeɗo haare ko fuɗɗi ko e joni a waɗi hen 1 million 200 eyyi a yiɗima kam tottu 500 000 eyyi wallahi tottuɗa kam kadi goɗɗo 500 000 eyyi tottuɗa kam 200 000 pour min totta asso yo wona 1 million 200 000 ha min sa jaɓi ɗum perte min ɗum pertata hen pertata de kono ɗum joni hankkadi ni tawde ko wonti tan ko affaire sernaɓe kurtuji kadi affaire o kadi waɗani sirru wonti weeñde ɓe jaala fof ɗum haalte kurti hankkadi ni inde boni e wayde muuli Allah awa famde gueɗɗe sinno sagom goppen tan min nden woppani nda sa woppi Seydou Ba maɗen ko fiyiri becce Seydou Ba tawi kam minama eɗen jodde sal haali ha waɗima menacé fi becce janggo e jaam so andi en goppi ɗo jotto mo waso anani min kam ñanden aɗa so Seydou Ba wino ɗippa e yeesam ko aɗa tawa tan sa tawanoga he Allah joomam ɗum tahi kirin kiran kana ko ɗum kiiti kata ɗum tahi noon a hollanmo an kala ko jiɗɗa fa heɓat ɗum anani nde haare hoto goppende joni noon ko gadɗa ko holno wisirte so yehi ha hiiri eyyi hay goto to yaltu eyyi min mam ƴettu responsabilité min mam yaltu wiite e galle o ha leppa ana tinani ma Demba tinani ma Samba tinani so yimɓe pini noon nden noon dewgal ngal bonat l' essentiel hay goto to fawam yitere hay goto to yaltu kam fof eɓe natudal eyyi min gam en wiɓe wuuro ngo wuyɓe no naati e wuuro ngo eyyi wuyɓe natɓe ɓe noon gujjata ko yimɓe wuyɓe naati no gujji yimɓe de Werenda kala ma bawɗo yo lelo law gila wujjaga werenda o sok ɗum jogga caabi ɗi cuuɗɗi fof sok Allah ne min mam yaltu mom wis anani gasi yiɗi elle yimɓe fof leli ɗo kam hannde hay goto yettaka wiide o wino kam ha ƴuuta wiya hay goto an kam ko yaltinma on kam fat an sukuƴen haale ko an woni sukuy an ko ɗum woni ceerno Moodi an yim fof leloto aɗa yalta naati an ko woni probléme ma woni ko an probléme am ko an ko Allah addimi musubillahi mina yo seytane moɓɓoye ma musubillahi mina an ko an seytane woni sukuy an ceerno Moodi wala hawla wala an quwata ɗum ko bisata ɗo e galle he ko ɗum woni musubillahi mina seytane yo moɓɓoye ma an galle janano yo han galle jannano ɗum ko jari ha ko mbaɗantani feeram fof woni
yaakaram fof tati ino gila wi mawluɗo tawa ɗo gilne gandu moidu ɗo bone joni kala komin banno min perti ko an foti leleyade an foti leleyade usu billahi mina setane wala hawla wala quwwata illa billahi alazim wirdude ñagade Allah moƴƴere an aɗa haɗa meme joni pecci jamma aɗa naata galle jananaɗa aɗa wisa musibaji yo bonma rontoy o wallahi o wona neɗɗo ndax malaɓe fof nenɗani min manda o ko yaltini ɗum walla sikkat yimɓe kejjoto goppuma ɗo hay goto hejjaki taw o ha janggo komi ari tan a bonni liggey o fof an kam janggo ken liggitoɓe ɗum enen ɗiɗo No